Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ena wayno kadi en garti e windande tongonore en ko jangano. Allah wallino on ngal ɗo alluwal ala ko woni ɗo hay hunde ko jangano. Ko ɗo non gandata wonde ko jangunoɗa ko a ɗiggini ɗum walla a ɗigginani ɗum. Wadde Dental Dina TV nani an mo jeeyano ko jiɗa jeede heno garata ko ɗo bindoɗa, jahata ko YouTube binda Dental Dina TV jiyangal, on saha ngara jeeɗa hen gonta jingowo ballawo Wave walla Orange Money ko dañƴa hen foof walla Extreme Ria mbaɗa ɗo yetto galle men 77 906 14 81 anne jeeɗa e jangoɓe jingoɓe walloɓe walleteɓe e ndeni galle o ene fof ndeni galle o min keedaga keɗen toon ndenden jingen tawana on jarama jokke golle nannaki ko jokken golle nanni min keedaga keeɗen ndenden jokken golle yo Allah hokku en nodde famde. Bisimillah. Windande goo en tongi hen allif oɗo jangunoɗa, oɗo ba jorɗo jangunoɗa, oɗo ta jorɗo jangunoɗa, oɗo hun endu jangunoɗa. Ɗum ɗo jangunoɗa nani hay hunde waylaki hen ko ɗo non gandata a ɗiggini ɗum walla a ɗigginani ɗum. Ɗo woni allif, ko ɗo woni ba jorɗo toɓɓere nde nani, ɗo woni ta jorɗo toɓɓe ɗiɗɗe nani, ɗo woni hun endu tati ɗi nani. Ɗo so ɗiggi ɗo jangunoɗa kadi ɗo woni ja tongu piccuɗo, ɗo woni ha tongu piccuɗo, ɗo woni ha tongu piccuɗo, ɗum jangunoɗa. Ɗo ko toɓɓere nde ko less woni wiya ja tongu piccuɗo, ɗo toɓɓani hay nokku wiya ha tongu piccuɗo, toɓɓere woni dow wiya ha tongu piccuɗo. Ɗo wadde a jangina ɗo ja tongu piccuɗo, ha tongu piccuɗo, ha tongu piccuɗo. Ɗo so ɗiggani ɗo tan ganda ko ɗema alluji woni ɗiggani. Ɗone ko del e za del a jangino ɗum. Del nani toɓɓere nde ɗo fawi hen innira za del gasi a jangino ɗo henne ara e zeyyin. So toɓɓani ko ara so toɓɓi ko zeyyin wadde a faami ndeke ngal ɗo alluwal ala ko woni e maggal komi jangama. Ɗo kalde mi jangani ɗo ko ɗo gandanmi ko jangannomi ko mi ɗigginani. Hayso mi wiyaka mi ɗigginani mami jabto hooram mi wiya wonde mi jangama. Wadde windandema goo jangonoɗa hen ko allif e ba jorɗo e ta jorɗo e hun endu. Windandema ɗimmire jangunoɗa hen ko ja tongu piccuɗo e ha tongu piccuɗo e ha tongu piccuɗo. Windandema tatiɓire nde jangunoɗa hen ko del e za del ara zeyyin. Ko ɗen noon gartirmi ɗo henne hami anda a ɗiggini, hami anda a ɗigginani. Ɗo noon ko andanta hoorema a ɗiggini walla a ɗigginani. Sa ari tan kuccita e maggal mbiya ko dow to woni ton ko allif bangam ñaamo fayi bange nano. Qur'ana arab ummorto ko bange ñaamo fayi nano. Wadde mi anda dow to ko allif adi rewi hen ba jorɗo, rewi hen ta jorɗo, rewi hen suuni endu gasi. Hakkunde adi ko ja tongu piccuɗo, rewi hen ko ha tongu piccuɗo, rewi hen ko ha tongu piccuɗo. Les o adi ko del, rewi hen za del, rewi hen ara, rewi hen zeyyin. Wadde windande men goo hande eɗen tongi hen karfeje ɗeɗo allif ba jorɗo ta jorɗo hun endu
jaatungu piccuɗo haatungu piccuɗo haatungu piccuɗo del zadel ara zayyin ɗo jusa ƴeewi ɗo ko 4 ɗo ko 3 wonna foti wona 7 ɗo ko 4 11 har feere nan ɗo alwol ma ngal ɗo gootal a dañi hen karfeeje 11 har feere nde jangunoɗa ngara deftoɗande ƴetta kuɗol ma e karne ma mbañitoɗa an jangunoɗo walla an keso garɗo o ɗo tan jangata wona koɓe janguno ko ka tawa ko ɗum ɗo woni koɓe janguno ɗo tan jangata annene mbawa ɗo keptoɗaɓe ɗo sa wawi ɗo tan koɓe janguno ko anne a wawi koɓe janguno onon poti on gandi allif on gandi ba jorɗo on gandi ta jorɗo on gandi hun endu on gandi jaatungu piccuɗo on gandi haatungu piccuɗo on gandi haatungu piccuɗo on gandi del on gandi radel on gandi ara on gandi zayyin wadde ngal ɗo alluwal gotol a jangi hen ko heewi ko windata ko heewi a tinan ɗum noon kono noon sa ƴeewi tan alluwal ngal angal famɗude yeeso maɗo kono sa wiyama ya windu hen fodde muɗum ma windo tonoyi defte tawa gaynan taw wadde karfeje ɗe ko ɗe 28 har feere alluwal ngal ɗo gotal a dañi hen 11 ndeke a woɗɗoyi a tinani alluwal ngal ɗo gotal a jangi ngal a wawi ngal andu a dañi codol jangde ɗum noon wadde ɗo woni allif ba jorɗo ta jorɗo e hun endu ɗo woni jaatungu piccuɗo haatungu piccuɗo haatungu piccuɗo del zadel ara zayyin Dental Dina TV nani mo jeeno ko jiɗo jeede heno jahata ko YouTube binda Dental Dina TV bindoɗa a windima a gayni andu a yenti e jangoɓe a yenti e jingoɓe a yenti e walloɓe ɗo ndewata nani ayi ɗum ɗo wiide ko jawdi nanna ɗum ɗo weewɗo ɗum ɗo ko jawdi nanna ɗum ɗo orange ɗo e oɗo numéro 77 906 14 81 an jiɗɗo jeede heno rewɗon ngara mbaɗa haalande ma kaala indema yettode ma ka jiɗɗo nadde to WhatsApp to to dental to min nawma toon walla ɓuran ma ko heddade ga YouTube ga gonaga fof ko gotum ko janngu tan mbawa min jiɗi kalɗo mbawɗa wonde hen janngu tan mbawa min jiɗi gonɗo funnangue gonɗo hirnangue gonɗo rewo worgo suko mawɗo debbo ara janga hen tan andu a jeyama hen kala tan kucciɗo hen jangi hen wawi hen tan andu jeyama hen o jeyama e jingoɓe walloɓe wadde jingen ballen duusen ɗum tan mbimi on to woni joddi mon ndi balle duuse fodde mon nde mbawɗon nde ƴette juuɗe mon mbaɗe posuji ɗi mbasa yurmade ƴetton nannon ɗo yetto min waɗe e nokku he on saaha noon mbawan wiide jokke golle min beltima eyyi ko noon jarama tan jokke golle haydara min jiyani jokkata golle yo gonga haale jokkata golle ko min mbi on ni son dawi on keeɓi seeɗa mon itte hen seeɗa noldo min hen seeɗa walla lewru maayi on keeɓi seeɗa mon itte dokke min hen seeɗa ni foti taw min ñagatako on onon gandanta koye to mbaɗon mais somin garti ko waɗi min ko janguinde on ko waɗɗi on janngude wallude wala pono tenoyde on tenoyani pono remoyde on ndemoyani wadde garon jehon to Wave walla Orange Money walla Western Union walla MoneyGram Ria nannon e numéro he duuso mon e jangde he lokken nande e famde waɗirde Allah no min jiɗi waɗirde Allah renda yoɓen ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya l'école Sénégal alhamdulillahi bil alamina ƴette kuɗi mon e carnet ji mon
mbaajo jogon ɗigga on koola koye mon ƴewon baawɗo ɗakkoɗon sara makko o holla on o walla on ngal ɗo alol gootal keɓa heen karfe 11 jangde ma yaawa